Jamma jole mon bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe hande ko mawbare sappo lewru yarkoma hitande ujune ɗiɗi e nogas e tati ina hawri e talata nogas e joyi lewru mawlude hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyi fergo ɓurɗo ɓurnaɗo windere inneteɗo Allah inne mo inde Allah innete inde mum rewne hen yo en ñallu e barke makko. Darorde lewru korka ko ñande amde altine sappo e go lewru mboy hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayyi 11 mars 2024. Siraji so gorko mo Marial Sayboɓe o wi Samba liɓa daro e Samba liɓetake so kawriti e boowal yani maayo porli kewat ndaw ko suuɗi. Natal meɗen hande teddinirama piindi gandal windere holko mbiɗa pullo fedde ɓamtare jowol haalirde ɓamti pulaagu añam yoreyaɓe e dendagal pelle pulaagu windere. Kuɗol tandine simo jowol sawto koninke leñol en wonan en to sengo YouTube Aamadou Alhajji ɓurɗo nolirde ndikkiɗi joom molon o cuuɗi meɗen ndulumaji funeɓe. bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe jiidaɓe to en ndam rendaɓe gurdam yidde kam e fandare yo joom jaam waɗanen jaam on jarama.